ngare dawrden jabbaru ngoppen min julata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bandiraɓe julɓe, mi salmini mon, mi juurima on. Moƴƴere Allah e yaajede mum mi toranima on. En gartina woywayde ni huccodirde e mon e oɗo ñalawma tedduɗo e nder nduɗo lewru teddundu, ngam wadde windande islamiyankore nde ganduɗa titone mum woni al istijabatu lillahi wa rasuli, notade Allah e nulaɗo mum. Ndaw ko notogol moƴƴi. Jomiraɗo tedduɗo towɗo o wi e deftere mum senide, o waɗi erago pattam lamiwo, o wi ya ayyuha alladina amanu, onon gonɗinɓe Allah, oɗon gandi koye mon, gonɗinɓe Allah jogotiɓe wutteji iman jeegom ɗi, oɗon gandi koye mon, ko onon Allah haaldata. O wi mon astajibu lillah, notoɗe Allah, walir rasul, notoɗon nulaɗo Allah. Holnden ida daakum, tumo nde o noddi on, tumo nde o eeri yo on ngar yo on nooto, o huccini on lima yuhyikum, ko ina wurno on, ko ina sellina on, ko ina sembina on. Allah e nulaɗo mum wiya, kala mo wona Allah e nulaɗo mum ina wawi noddude portingol, kono noon ina wawi noddude kadi goñugol, kono ngol selani selmbani ko Allah e nulaɗo mum. keddiɗe fof no wawi ɗum wadde noon, kono won hen kadi ɓe mbawa ɗum wadde. ɗum tagi Allah wi notoɗe Allah e nulaɗo mum. tagi notade Allah ko notade nulaɗo, notade nulaɗo ko notade Allah. Nulaɗo ko addi ko yamirata ko tindinata ko ɗum Allah neli ɗum, ko jottinowo. wona goho wona ɗiɗi o namni beele o yettini, o wiya o yettini, o yamiri yo yettinane kadi, hono ko mbatten ɗo koni, ko en yettinoɗo. wona e men ummi, koye Allah e nulaɗo ummi. sonno jottinane ɗen ko yiyande men walla miijo men, belaɗe ƴetta, wala kadi acca. nde wonno no wawi was wonde no Allah e nulaɗo mum kaaliri ni. kono deftowo ko Allah wi e ko nulaɗo Allah wi, on ko baɗowo kadi ko nulaɗo Allah yamiri. nde wonno nulaɗo wi ballighu anni, jottinane kam hay soko aya goto. tagi jomiraɗo wi notoɗe Allah e nulaɗo siko ɓe noddi on ko ina wurno on. wa'lamu, gandon kadi anna Allah na jomiraɗo yahulu bayna al mar'i wa qalbi, Allah ina heeda hakkude neɗɗo e ɓernde mum. wa annahu ilayhi tuhsharun, gandon kadi koto Allah rentete. so yimɓe goni ɗo careti, ɓe birna to, ɓe birna ga, ɓe leeli to, ɓe jooli to, janggo jaam so ummital waɗi, koye dingiral gotal yimɓe gonata, kuccita e jomiraɗo. ɗum noon Allah so noddi yo noote. fatadammanat hadihi l aya umura, wadde noon oɗo aya mo jangtiɗen ɗo gonɗo suratul anfal, ina e makko soomi gueɗe. hen gotal, annal hayata, wonde gurdam, annafiatu nafowam,
gurdam nafto jam jomum innama tuhsalu bil istijabati lillahi wa rasuli. Gurdam nafa jam heɓirte ko e notade Allah e nulaɗo mum. Kono hey jalo so neɗɗo ɗurnima Allah e nulaɗo mum woni ɗama gurdam ɗam kalna ɗen ko gurdam gorbo tan walla ndimagu walla ni ñangayel gongel ɓuri hewde ko naftorede walla hirsede ñaame walla rimdede. Kono so tawi neɗɗo ɗoftima Allah e nulaɗo mum ndaw ko tergal moƴƴi, ndaw ko heewi fayida, ndaw ko mawni fodde. O wi faman lam tahsul lahu hadihi l istijaba fala hayata lah. Mbo ala ngol ɗo jaabuwol, mbo notaki ngoɗo eranga, on ni ala gurdam mum ko mere. Wonno Allah wi ko lima yuhyikum, notode Allah e nulaɗo ko ina wurno on, ko ina wurno pittali mon, rokkadi maana. Sabu heewi gurɗo ina jogii guttuli mun e wutteji mun, kono nangira to Allah to ko mayɗo walla ko ñanga, on ala gurdam. Imam Qatada ombo wiya ngol ɗo konngol ɗo Allah wiyata lima yuhyikum o ko ina wurno on, o wi fihi lhaya, deftere Allah nene waɗi gurdam, wa thiqa ina waɗi hoolare, wa najata ina waɗi malal e daɗal, wal ismatu ina waɗi ndenka fi dunya wal akhira, ndenka aduna e lakara. So Allah wiyema lima yuhyikum ko ina wurno on, ɗeɗo toɓɓe fof nani ina waɗi hoolare, ina waɗi daɗal, ina waɗi ndenka aduna e lakara. Holko heddi fof ardi. Oɗo aya ombo addi kadi ɗiɗo manaji fof. Nde wonno iman woni jaɓde Allah e wonde julɗo e alquran e wadde jihad, fof ina wurna ɓerɗe moƴƴe. Ɓerɗe moƴƴe wurnat ɗumen ko wadde jihad fi sabilillah, woni daranade lawol Allah. An andi a janginat, an andi a windat, an andi a tuttirat jawdi, belma konngol Allah ngol towo. Jaɓa Allah kadi gona julɗo, gonda e alquran, ɗum ɗo ina addu ɗum. Wa kamalul hayati fil janna, ina timmina gurdam kadi e nder aljanna. Wa rasulu sallllahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah yo jaam e kisal on e makko, o noddi huccini yimɓe e imanagal, o huccini ɗumen kadi e aljanna. Kanko nulaɗo ko nodduɗo kadi e gurdam aduna e lakara. O noddi neɗɗo o kadi yo andu ko ala e sagu o wurana toɓɓe ɗiɗi ɗe fof, aduna e lakara. Nulaɗo Allah sallah sallam feera wurtude neɗɗo aduna tan yo accu lakara, o meeɗa wurtude neɗɗo lakara tan yo accu aduna. O wiyanno ko ya rem, ya aynoy, ya julo, ya faggita, tawa ina dagi, kono noon juula koora, mbaɗa moƴƴere, cakkoɗa kala ko ina addana lakara o moƴƴude e baraji e ɓuri, wota hay goto datma hen. Kono wota hay galle goto ɓuuri galle ma welde. Ko ɗum woni tindinoje annabi. Annabi kala nde tawi sagataɓe ina juulana koora cali yaltude, cali liggoyade, o riddat ɗumen yo jaltu. O wiye ɓeeɗo ñamminoɓe mon ɗo ɗo gonɗon, te ina juula ina dawa ɓuuri mon fof. ɗum noon arti kadi koye konngol Allah ɗo wino wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, ko Allah rokkuma ko yiile hen galle lakara, kono wala tansa nasibaka min ad-dunya, woto yejjit foddema e gueɗal ma e aduna.
wa ahsin kama ahsana allahu ileyka moƴƴinano Allah moƴƴiniranma ni Allah waɗanimo moƴƴere saktu moƴƴere nde soko dañal yo sara soko gandal yo sara soko mbawko yo sara ko noon wata yejjilla kara o wi kadi wala tabghi l fasada fi l ard woto kala jiila bonande e borjere e dow laral lesdi ndi kala kaɗa waɗa yo won fewde e fewnude ko ɗum woni dawrugol annabi kono wona wororade bange goto annabi janggani ko équilibre woni atawasun woni potodiral woto ñale was woto ɓiddugal was ɗum noon bandiraɓe ko ɗam ɗon gurdam e gonɗon dawrugol annabi acci ɗo wadde julɗo so daɗama famani annabi mum so rewani Allah jokkodiral mum e Allah woni jokkodiral cinigal famani annabi mum fof yo yah te ina wawi wonde bandiraɓe on calminama on jurama en darniɗo kadi nde ɗo toɓɓere gam heblanade kadi toɓɓere fande so jomiraɗo joom baɗe bawɗe ñaawi wassalamu aleykum wa rahmatullah